أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. En jarna mo, weltanoo mo e dow neemaaji makko, e ɓure makko, e moƴƴereeji makko e hoore meɗen. En seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. En toro Allah yo juulu e maɓɓe, yo juulu e ɓeynguure maɓɓe nden, yo juulu e denndaangal sahaabaaɓe maɓɓe e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid e nde deftere men Kitaabu Tawhid, nde no wallifii ɗum Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. En toro Allah yo yurmin kanko wallifiiɗo on, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina denndaangal karamokooɓe meɗen. Allahumma amin. Eɗen wonde wallifiiɗo on e dambugal ngal, himo humpita en, anndintina en, anndina en wondema dey rewugol sanamu on, sirkangol Allah ngol, ɗum waɗay e ɗe mofte meɗen. Sabu no woodi yedduɓe ɗum, wi'ɓe wondema ɗe mofte ɗo ko ummatu tawhid, shirku waɗataa e majje ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam nuleede, ɓaawo diina kan feeñude. Kono fiinan waɗi, hino waɗude, waɗay kadi. Jooni non himo anndintina en ɗum ɗo, sabu noddugol gooto kala e meɗen e wakkilagol dey tinno, soobino e reenugol finde muɗum nden, hiwa tawhid muɗum on, e to hara yaltaali nder ɗon hay yeru ka meselal tuggoto, wontiroya ka shirk. O udditirani en dambugal ngal, o wi'i ngal: "Babu ma jaa anna ba'da hadhihi al-ummati ya'budu al-awthana." Dambugal fii kon ko ari humpitugol wondema yoga e ɗe mofte ɗo reway wasanuuji ɗin, ko ɗum woni sanamuuji ɗin, kala ko rewa hara wonaa Allah. O addi e dambugal ngal aayeeji Alqur'an ɗiɗi. Oya on ko Suratul Nisa, oya on ko Suratul Maida. Tawi ɗen aayeeje ɗon ko tindinɗe wondema rewugol sanamu, rewugol ko wonaa Allah, sirkangol Allah, ɗum joliino e moftaaji feƴƴunooɗi ɗin. Ɗum woniino aadaaji maɓɓe e jikkuuji maɓɓe, si wonaa seeɗaaɓe e maɓɓe ɓe Allah yurminirnoo ñiiɓugol e finde sellunde nden. Tindini wondema kon ko ɓen non waawaali daɗude, ɗin moftaaji ɗon fow waawaali daɗude, kon ko tawata yani e maɓɓe ɗon, enen kadi sifa ɗum yanay e mofte meɗen ɗen, haray mo bee ko heblo, mo bee ko eɓɓinano. Sabu ɗum ko tanaa non, ko masiibo non. Tanaa si wi'aama no arde, jon hakkil fof eɓɓindoto. Heblano on tanaa, ɗaɓɓano daɗira mo, ɗaɓɓano hisira e makko. Ko fiyakuuji aduna. Si woni non ko fii fiyaake diina, ɓay a luttataa ka aduna ɗo. Ka a luttataa ɗo, a yettoto no daɗira, a yettoto no laawora. Ko luttidataa e muɗum kon non, naa ɗon ɓuri haandude e wakkilaneede, e ɗaɓɓaneede laawi no daɗiree. Wonande jon hakkil sikke alaa, wondema ko ɗum non ɓuri haanude. Yo wakkilane, yo ɗaɓɓane no hiwitoree. Hara non hiwitagol e tawhid muɗum on fow, ko etagol jannga tawhid on, faama, eto kadi gollitira ɗum, gomɗina ɗum ka wonki muɗum, gollitira ɗum ka tere muɗum e ka konnguɗi muɗum. O ɓeydi ɗon aaya tataɓo, o wi'i: "Wa qawluhu ta'ala", e konngol makko kanko Allah ka o wi'i ɗon: "Qala alladhina ghalabu ala amrihim", wi'i ɓen fooluɓe e fiyaake maɓɓe on: "Lanattakhidanna", wallahi men jogitoto, "alayhim", e maɓɓe, "masjidan", juulirde. O aaya ɗo, ngol konngol ɗo, ko arɗo ka qissa Ashabul Kahf. Yimɓe fammere nden, Suratul Kahf. Ndarnoɓe tawi jama muɗum on suɓike shirkangol Allah, rewugol ko wona Allah, yeddugol Allah. Kamɓe ɓe wi enere tigi tigi on men, men wakkilaki. Ɗum ɗo ko defi men wo e sattere ngundan, e mettu ngundan meɗen wakkili. Allah sifi ɓe wi, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." O wi ɓen ko ɓe sukaaɓe gomɗinnoɓe joomi muɗum, men ɓeydani ɓe peewal. Ɓe ndaari ɓe tawi ko ma ɓe pottito e yimɓe maɓɓe ɓen. Sina ɗum ɓe, ɓe fitinay ɓe, ɓe watta ɓe no ɓe wayi non. Ɗum holli wondema neɗɗo diina maɗa kan ko ma hiwaka. Hay ɗum defu ma yaltugol e ɓeygure maɗa nden. Hay ɗum defu ma yaltugol e leydi maɗa ndin. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yalti ka leydi muɗum, yalti ka ɓeygure mum, ka musidal mum, fi dogidugol e diina mum. Hiwaɗo on, renaɗo on, wallaɗo on. Ko anta wo, ko a kurtunno hoore ma, Allah non walla e hoore ɗon. Ko anta wata a waɗa ɗum woɗa ma. Haray neɗɗo ko yo eɓɓinano diina makko kan. Kala ko o hiwirta ka, woni ko perduru jawdi yo muññondi, diina kan hisa. Hay yehi tawi ko wonki woni yahude, sariya no jaɓan ma, ya muñño diina maɗa kan hisa. Sahabaɓe buy warano tawi ko sabu yo ɓe yennu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe jaɓali, ɓe wara e muɗum. Ma sabu yo ɓe aybin diina kan, ɓe jalkita. Yani ɓe waɗu keferan kanko tun, ɓe daɗayno. Kono ɓe jaɓali few, ɓe lutte muɗum, Islam on, aya Alquran ɗen, e ŋiñali ɓe, aybinali ɓe, holli wondema ko sawaba ɓe waɗi. Hay fi, ka wonki hiɗa newnana, ya waɗu ko ɓe wima, kono fi wonki kin daɗu, Allah subhanahu wa ta'ala no addi aya fi muɗum. Kono ko tindingol du wondema, aray, diina maɗa kan, koye kan ɗo wonu, dow kala ko woni kon fima, sabu kon ɗo luttidata. Ki wonki, ki hulanɗa, ko renataki ko diina maɗa kan, tawhid maɗa on. Sabu renare nden tigi tigi ko renangol ka darngal. Ko ɗum Allah wi, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Hule rentoɗon e ñalande nde ɗon ruttoye e muɗum ka Allah. "Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Refti non jonnite haa timma, yoɓe haa timma. Kala wonki ko ki golli kon, ko ki faggiti kon, hay goto kadi tonnetake. Idan haray renagol, hulangol hoore mum, hulana wonki mum, hirana ngurnam mum, ɗum ko tabit, ɗum a gongi ɗum wo sa ñiiɓi diina kan. Sabu ngurnan nan, ngurnan darngal ngal. Allah wi, "Wa inna dara al akhirata la hiya al hayawan." Galle lahara ɗen ko ɗo, to woni ngurnan, ɗum woni ko aljanna o. Neɗɗo kala no alhaali makko wayi ka aduna ɗo, so woni tun ko aljanna o naatoyi, haray kon ɗo woni wuruɗo on, ko o woni hisuɗo on, ko o woni daruɗo on, ko o woni malaɗo on. Si ɗum woni aksu ɗum ɗon, haray ko o woni malkisaɗo on, ko o woni joomiraawo tanaji e denndanangal fitinaji e masiboji. Ɓe sukaaɓe ɗo, ɓe dogi, ɓe pottiti yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe yalti hoɗon on, ɓe yahi fewndo ɓaawo ɗo nun, fewndo on sey, a fayda sa yalti ka hoɗo ma, hakkunde jama ma on, a mara ka yaha. Sina ka ɓurure, ka ladde. Sabu fewndo on sey ko sa'i ñaamindiro. Kala hendi ɗo ma, a mara ko hiwe, a mara ko walle, hara woni maccuɗo o tigi. Koye ma si o waralima, ko mo haɓɓude mo naɓa ka maɓɓe, maccindine, wona ɗon, wona maccuɗo maɓɓe. Joni noon, ɓeɗo ɓe yalti, ɓe tawi ala ka ɓe yaha, ɓe suuɗi e fammere. Ɓe suɓi wonugol ɗon, ñaama toon ko ñaami o, wuurira ɗon no wuuriri o, fiyo diina muɗum kan hisu, fiyo tawhid muɗum on hisu. Haa Allah subhanahu wa ta'ala on, ƴettiti ɓe e nder ɗum, ɓe maayi ɗon, o waɗi ɓe aaya, o waɗi ɓe maande. Inchallah, ka tafsir sen aroy, aaya jeɗen ka Suratul Kahf no janti, e yoga e maandeji ko Allah waɗi e maɓɓe, hollugol en mbawdi makko e doole makko e gandal makko e kattane makko. Ɗo en ala e yeññude e muɗum. Ɓen ɗon woni ɗon haa e zaman yimɓe maɓɓe ɓen ton feƴƴi jamanuji, jamanuji. Sabu Allah wi ɓe ñiiɓuno ka fammeere ɗon duuɓi 300, ɓe ɓeydi ɗon kadi jeenayi. "Wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a." E nder duuɓi 300, hara fanɗo génération ji ɗiɗi feƴƴi. Almuhim, woɓɓe aroyi ñande goo ari yiiɓe ɗon, tawi ɓe ɗon. Ɓe immintina toode Allah subhanahu wa ta'ala o findinno ɓe, tawi o waraali ɓe. O immintini ɓe, ka o ɗannini ɓe ɗon. Ay tawi no heddani ɓe balɗe ɗe ɓe wuurata. Ɓe immi, goɗɗo e maɓɓe ari ka saare, tawi ɓe jogi noon mbuukoy. O wi, "Yo ɗaɓɓana en ko ñaamen." Suuɗoɗaa noon dey. Tawi to haa ɓe yi'a toon, "Innahum in yadharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim Walan tuflihu idhan abada. Tawi ko sifan ɗo ɓe kambiranano. Ɓe wi mo ɓe immini on yahu. Suuɗoɗa non dey, etoɗa haa, yani, buuma yeeso on hara a annditataako. Yaha, moltoɗa, ɗaɓɓana en ko ñaamen, hara. Sabu si ɓe anndi fii meɗen, ɓe fiɗa en kaaƴe, ɓe wara en. Ma ɗum ɓe rutta en e diina maɓɓe kan, shirku on, yeddugol Allah. Si ɗum non waɗi, en malataake poma. Ɓe wi ɗum, ɓe wasi ɗum, ɓe immini on. On yahi tun, yimɓe ɓe yimo tun, tawi o faso yimɓe ɗo anndaaka. E nder ɗum, ɓe humpiti fii maɓɓe, ɓe ari ɓe tawi ɓe ka ɓe won ɗon. On sey non, jon doole en e konngol ngol, ko ɓe woni alladhina ghalabu ala amrihim. Ɓen ɓe Allah wi ɗo fooluɓe fiyake maɓɓe on, yani ko jon doole en ka konngol, fewjoɓe ɓe wiyo ɓen, "He, ko ɗum ɗo waɗete, ɗum ɗo waɗataake, haray ko ni wonirta." Ɓen ɗon, ɓen ɓe wi'i, "Lanattakhidanna", ko ma men jogito, "alayhim", e hoore ɓe ɗo, "masjidan", juulirde. O wi ko ma men waɗa ɗo nokku ka Allah rewete, ka ɓe ɗo won ɗo, ka fammere ɗo. Ko ma men waɗa ɗo nokku ka Allah rewete. Woni ko darnugol e hoore ka ɓe won ɗon, woni ko darnugol sera ɗon, hara hino ɗo ka ɓe maayi ɗon jooni ɓay, Allah subhanahu wa ta'ala on accano ɓe ngunnan, ko yertuyo aaya on feeñu e maɓɓe nun, Allah ƴettiti ɓe. Ɓeeɗa wi ɓe jogoto e hoore maɓɓe juulirde. Ɗum no wona darnugol hoore ka ɓe wattina ɗon, ino wona darnugol moggo ɗon, fiyo yimɓe ɓen ar, fiyo yimɓe ɓen ar juula ɗon, barkinora ɓe. Fiyo yimɓe ɓen ar barkinora ɓe. Yo ar toro ton, yo ar waɗa ton dewe. Allah non fillani en ɗum ɗo, sabu hollugol e wondema ɗe golle ɗo, ko golle bonɗe. Mahugol ka aburuuji, ma wattingol ka juulirɗe, woni ko nder, woni ko sengo nano, woni ko sengo ñaamo, woni ko ɓaawo juulirde nde, woni ko yeeso mayre. Leydi juulirde nden, ko nde ittana ko territoire mayre on, wattingol ton ko naɓay ɗum e shirk. Ko huunde bonde, huunde añiniinde ka diina, naɓay ɗum e shirkangol Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu muɗum on fof ko hulu on, yawtugol keerol e teddingol koohoɓe ɓen. Woni ko karamkooɓe, woni ko lamɓe, woni ko jooma jawdiiɓe, woni ko mawɓe gure e mawɓe musidal, yimɓe accanaaɓe, koohoɓe ɓen, yimɓe moƴƴuɓe ɓen, noona ko moƴƴuɓe ka diina, noona ko siforaaɓe moƴƴuki ka fiyakuuji ngurndan. Feƴƴintingol keerol e maɓɓe, e yawtugol keerol e teddingol ɓe, mawningol ɓe, ko ɗum defata jama on waɗugol sifa ɗum ɗo. Inna yo ɓe oti wattine ka juulirde, ka sengo nanoɗa ma ka sengo ñaamoɗa. Ɗum ko huunde bonde non, ko aadaaji yimɓe feƴƴunooɓe non, ko aadaaji Yahuuda e Nasaara non. Haray aya on ko ɗum woni e tinninde wondema, haray ɗum non ko huunde nde haanaaka waɗeede. Aya on no tinninde wondema, shirkangol Allah ɗum ko huunde hinde. Ɗum no tawotono e jamanuuji feƴƴunooɗi ɗin. Sabu pellet ka ɗum ɗo waɗa o shirku waɗay. Atotooɓe waɗde ɗum ɓen, yani wattingol goɗɗo ka juulirde, kamɓe haray ko fii mawningol mo, fii ko aaden moƴƴo, fii yo fii makko anndite, fii ta o fii makko yejjite, sabu moƴƴuki makko ɗum anndite, jama on wakkilo rewa Allah ka ñentingol mo. Ko ɗum fuɗɗorta. Kono si ɗum yahi duuɓi seeɗa, ɓen waɗuɓe ɗum ɗon ɓen, ɓe maayi. Génération ji arayɗi ɗin, jamanuuji arayɗi ɗin, haray anndaa ko honɗum ɗum faandora. Kañum no anndi, ɓee ɗoo ko moolorteeɓe, ɓee ɗoo ko ɗaɓɓirteeɓe, ɓee ɗoo ko wallitotooɓe Allah ɓen ni. Ɓe saari ɗo a torike, Allah jaabinay. Fiɓugol wondema sa ari e nokku a torike, Allah jaabinay. Hara na dalil ari e ɗum. Ɗum ko huunde, ko ɗum wiyetee no tabarruk mazmum, ɗum ko nawa ɗum e shirk. Sabu ɗa fiɓi wondema nden huunde ɗon, woni ko neɗɗo, woni ko tumbere leydi, woni ko woni on ko leggal, ko woni o, ɗa fiɓi wondema ɗum ɗo no mari batte e heɓagol maaɗa haaju maaɗa on. Ɗum ko shirk non, ɗum ko shirk non. Ɗum ko shirk non, shirk toso ko non. Sa fiɓi kanko kañum tigi jonna e ma huunde ɗum no woni shirk njano yaltinɗo e diina l'islam. Haray, ko ɗum aya on, Ceerno Joom woni ko o faandori ɗo. Hollugol e wondema juulirɗe ɗen, ɗe haanaaka waɗeede qaburuuji. Ka qaburuuji haanaaka waɗeede juulirɗe. E rewugol sanamu e wasan qaburuuji ɗin, barkinora yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe accanaaɓe, yimɓe kohooɓe. Ɗum ko huunde hinde non, huunde hinde non e tagoore Allah nden. Ɗum non sabu muɗum ko yawtugol keerol ka mawningol o neɗɗo on, ka teddingol fii makko, teddina mo haa feƴƴina mo e martaba makko on, e daraja ka Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi ɗon o tigi. Haray neɗɗo on koyo o rento e sifa ɗi alhaaliji ɗo. Wallifiɗo rahimahullah o addani en ɗo kadi hadis hollowo sifa ko ayeji ɗen tinnini ɗo. O wi an Abi Sa'idin radiyallahu anhu, eggama e o neɗɗo ɗo wiyeteɗo Abu Sa'id, sahabajo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No gasa hara ko Abu Sa'idin al-Khudriyi, sabu kanko ɓuri lollude e sahaba ɓe wiya ɓen Abu Sa'id. Eggama e makko, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wondema Nulaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, qala, o maaki, "La tattabi'unna, wallahi on jokkay, ko ma jokkon, sanana man kana qablakum, ɗate ɓen laatinoɓe ko atti on." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no humputude en ɗo, humpitande moftunde haɗugol. Na jonnugol en tun information, habar on tun. Ko yeetagol en ko feƴƴuno, haɗa en kon ko feƴƴi ɗon. Andina en non wondema e hoore ko ɓe woni en haɗude ɗo ko fow, woodan e meɗen waɗoɓe ɗum. Wawata wonde mofte ɗen fof hay goto waɗali. Hara non jon hakkille on, malaɗo on, ko yo eto o jeye e ɓen woɗɗitiɓe, hara o jeyaka e ɓe wiyaɓe ɗo waɗay. Ko ɗum hadise woni ko fandora. Ɓe ɗate wiyaɗe ɗo ko aadaji maɓɓe ɗin, ka dewe maɓɓe, e ka fiyakuji maɓɓe gurnan, aadaji maɓɓe ɗin ko ɓe wowi waɗude kon. Nulaaɗo maaki, "Wallahi, ko ma jokkon ɗate ɓen attiɓe on." Ka bange diina, ka bange gurnan. Ɓe misani en ɗum ka hollugol wondema waɗay, ɓe wi, "Hadwal quddati bil qudda." On iwtira e ɓaawo maɓɓe, nyenti non ɓe, haa nandon e maɓɓe, haa wa'o, wa no nandiri non e gaaɓe, e conkewal e gaaɓe muɗum. Al qudda ko gaaɓe conkewal, flèchewal. So yi flèchewal, ngal mari ko e tawa gabi to e ɗiɗo e, kangal hattiri ɗon telen ɓaawo, harna kangal fewti ɗon yeeso. Telen ɓaawo maggal, no waɗi ɗon wa gabi to e ɗiɗo e toso koye, ara koye nandi hi koye fota. No wa gabitti avion. Ko ɗum wallata conkewal ngal, ngal waɗa tawasul, ngal heɓa équilibre. Si ngal bugama ni, fita ngal waɗu ni, ko ɗum ɗon wallata ngal, ngal ñiiɓa, ngal yaha yaadu fewndu. Nde wonde hara ko ɗi tati, hara gokkun no ɓanti, no ni bukkol avion wa'i non tigi, gokkun hara no ɓanti, kono kañum ko toso koye, ɗiɗoy no wonti ley no beccondiri ɗo ni. Nulaaɗo maaki, on nanda e maɓɓe, jokkonɓe e ko ɓe waɗata kon, nyenti non ɓe e fiyakuji maɓɓe ɗin, haa onon e maɓɓe, wa on waɗin gaaɓi ɗiɗi conkewal. No ɗi nandiri non, no ɗi fottirta non, no ɗi woniri non, ɗi sendondira. On nanda e maɓɓe haa rona on sendondira, mo yi'ima, tawa sa yi neɗɗo on a jiɓoto ko julɗo ni, kaa ko chrétien joni, kaa ko juif joni. Tawa a yahay haa jiɓoɗa, est-ce que o ti ko julɗo ka wona o julɗo hakke, ko nyentini haa nandi, haa yawti keerol. Ɓe misiri kadi misal goo, ka nandugol. Ɓe wi yani ka feƴƴitugol keerol e nyentingol Yahuda e Nasara, yani yimɓe bomɓe ɓen. Ɓe makki, "Hatta law dakhalu," haa tawata hay ɓe naati juhra dubbin, ngay juhra dabbin, ngay ka dabb. Dabb ko kullum, wayta ikun fota, mi yi kun nde wotere Madina. Tan ina kenen kun kullum ɗon no ka men ga, ko ka désert kun wurata. E kun fota wa ngiru. Kun fota wa ngiru. Kono kun nande e pallarde, kun mbaddi pallarde kun mari. Sa yi'i kun, hanen ko pallarde nyanɗundi yi'uɗa. Ka nyanɗugol, min ko mi yi kon, ko wa ngiru fotata. Kono ka mbadi, ko mbadi pallarde tigi jogi. Ko hoɗay ɗum no ngiru hoɗirta non, ko asay ɗum gay koye hoɗa. Ko wiyete dabb. Kullum kun dagi ñamgol. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓannanano ɗum, ɓe nafaaki. Ɓe landa so tawi no harme, ɓe harminal, ɓe maaki, ɓe annda ɗo ka yimɓe maɓɓe ɓe. Yani, aada maɓɓe on, kamɓe yimɓe Makka ɓe, ɓe ñamata non ɗo. Kono non, ɓe haɗano e ñamano. Nulaaɗo maaki, haa tawata, hay ɓe naati e ngayka kun kullum ka hoɗi, la dakhaltumuhu, onon kadi on naata e ngayka. On nanda e maɓɓe haa tawata hay ɓe waɗi piiji merenteeji, on waɗay ɗi. Hay ɓe waɗi piiji ɗi hakkille jaɓa, on waɗay ɗi. Mo ari inni naata e mo ari, hay tawɗa goɗɗo no fija e gaykun ni tun ka burure, ka ngiru hoɗi. Na hennagol ndo faala, na waange o jokki, mo jooɗi ɗon tun. Ay ne oɗo ko fettuɗo ni, oɗo ala golle, oɗo ala hakkil. Oɗo ko puyɗo ni, ko fanɗi fanɗi, ko fa siforay mo ɗiɗo. Na feere kan innugol naatay ton, no annda o wata naatude nder ton. Kono ko wi'ugol wondema awa, hay ɓe waɗi ɗum. Hay ɓe waɗi ɗum, ɗum e meerenteyagal mum, ɗum e wongol huunde tafuɗunde. Alanama nafa naka diina ma, naka ngurnam ma. Hay ɓe waɗi ɗum, e ŋentinayɓe, wooday e meɗen ŋentinooɓe ɓe, jokka ɓe e waɗugol sifa ɗen golle ɗon. Qalu, sahaba ɓe wi, "Ya Rasulallah, ko yo Nulaaɗo Allah, al yahudu wan nasara, ene ɓen ɓe wi'uɗa ɗon, atti ɓe men, ɓe men yokkay men ŋentina. Ko yahudu e nasara?" Qala, Nulaaɗo maaki, "Faman, ko hombo nun hara wona ɓen?" Yani ko ɓen tigi, na hay gooto si wona ɓen. Musidɓe tedduɓe, o hadis ɗo, ko hadis mawɗo ni mo neɗɗo hani taskade, ƴetti o wallina e yaasi meɗen on. Ƴetto hadis ɗo wallina yaasi meɗen on. Hande hay mo yiɗa ñaamira jungo. Hara na kuyel. Sa wattunayla o iññinte, o aybine. So yettaki ma aduna o feƴƴi ɗon, hara o yettude Allah. Aduna o feƴƴi ɗon, so waɗa go ñaamira jungo. Ƴettu kuyel on ñaama. Aduna o feƴƴi ɗon, a wondi e jungo ma ngon. Kono ŋentingol ɓe nandino e maɓɓe defi en sifa ɗin jikkuji fuu. Ka conci, ka konguɗi, ka yaadu, ka hoɗunɗe. Dendanangal fiyakuji ngurdam men no fanɗi ko en iwtiral ɓaawo maɓɓe ŋentinɗen ɓe. E ka fiyakuji diina kadi, kadi ko wano non sirku on hiɓe jokka ɗum, e ɗum hiɓe iwtira ɓaawo muɗum ko yoni. Haray o hadis ɗo ko hadis moftuɗo haɗugol e nandugol e maɓɓe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe cuɗiri diina maɓɓe kan luutondirgol e kala milla goo, kala yimɓe diina goo. No ɗuuɗi e hadisji maɓɓe, "Khaliful yahuda wan nasara, khaliful majus." Luutondiri e yahuda e nasara, luutondiri e majusiyankooɓe ɓen. Taw nande maɓɓe few. Ko ɗum Nulaaɗo yamiri en yo en accutu ba'e men ɗen, fem men sunsunkoji ɗin. Ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam foduno wonde ma si Allah tawni ɓe hitaande hikkinde e nden nde ɓe feƴƴini e muɗum, ɓe hoorayno jeenay e jom bente, ɓe wattida e 10 on, sabu luttondirgol e Yahuud. Ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗuɗɗinno toragol Allah, yo Allah yiilu mo e Baytul Maqdis, hari ko ton ɓe fewtayno ɓe juula, e sariya Allah. Yo Allah yiilu ɓe e Baytul Maqdis, sabu ko ɗo Yahuud fewtata. Ɓe jaɓaano few yo taw ɓe nande Yahuud e hay e huunde. Idan, hadis on ko ɗum woni en e tinninde. Hadis on noon no tinnini wondema nde haɗore ɗo e tiiɗude, sabu nde no tiiɗi, Nulaaɗo no haɗiri en, Nulaaɗo no humpitiri en ɗo e laamu wondirɗo on. "La tattabi'unna", on laamu ɗon ko laamul qasam. Nun sattinaaɗo on, "La tattabi'unna", on nun ɗon kangal ko wondere, ko nunu tawkid. Nulaaɗo tentiniri habar on, ɗiɗo wondoje ɗiɗi. Haɗore ko habar on mofti kon kangal no tentiri wano non. Hadis on no mofti tindingol wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko goonga ka annabaaku muɗum, ka nulal muɗum. Ndaare hiɓe maaki konngol wonde mangol, ɓe maaki huunde kaari waɗay, ɓe huɗo kadi ɓe watta ɗon. Ɗum waɗa no ɓe holliri no wonde mo waɗay. Hannde lutta e golleeji Yahud ɗi ɓe waɗata e Nasara, sina tawata hara hino e julɓe ɓe wonɓe ɗi e waɗde. Na fow. Ko imma hiɗa mari gootum ma ɗiɗo ma tatoy, ma hiɗa yolli nder ton hiɗa muti. Seeɗa ɓe ni ɓe Allah yurmini tawata hino pottiti ɗum ɗon few. Ɓen hino ton kadi. Na fi wonde ma ɓe ala. Mofte ɗen seeɗa ta yimɓe laawuɓe, yimɓe moƴƴuɓe. Non kadi ko misa mofte men ɗen. Idan hadis o no tindini wonde ma, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o goonga, ko o annabaajo, ko o nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadis on no tindini wonde ka jannugol, ka waajagol, misal no gollitire, no selli ka misal gollitire. Sa ndaari ɗo misirgol ɓe ɗo dab kullum, a wattana lila, a iññine ɗum ka wonki ma fi on nun kullum. Naam. Non sa sallam kañum ko faandi ɗum, ko tawde gogo taw wona ɓe wolnede fi ɗum ɓen no andi kullum ko. Hiɓe andi hoɗunde makkunde. Hiɓe anndi ko huunde meerenteere, huunde nde nde goɗɗo naftorta hay huunde. Si yehi haa tawi wi'aama, ɓee ɗo, ɗi jamanuuji ɗo, Yahuuda Nasaara, hay ɓe naati ɗon, woodan e meɗen jokkuɓe ɓe. Ɗum non ko tinningo wondema e neele, awa ɗum ɗo jaka, ɗum ɗo wonoyay tigi tigi à 100%. 100%, jokkugol ɓe ngol laatoyto. Yani ko tentingol habar on, tiiɗina haɗoore nden kañum kadi wano non. Haray ko ɗum waɗi ɓe misirani en ɗo mise ɗiɗi. Misal no faamina neɗɗo moƴƴa ko o wona yewteede. Ɗum Arabu ɓen ɓe wi'ay, "Bil misal yattadihul maqal." Kam misugol, mise ɗen, konnguɗi ɗi laaɓirta. Ko ɗum si aayeeje Alqur'an ɗen no ɗuuɗi mise moƴƴa, Allah no addani en mise moƴƴa ka Alqur'an. Misugol ɗum ko aada Arabu, ka wowlugol ɓe. Alqur'an on ari e ɗemngal maɓɓe ngal, mofti aadaaji maɓɓe ɗin ka wowlugol ɓe. Fii no wolanteeɗo on e faamira. Hadis on no mofti, no holli wondema shirku on, mofte ɗen daɗata shirku on. Shirku on waɗa e mofte ɗen. Haray non ɗum ɗon ko tindinay ɗum wondema an neɗɗo jon hakkil, ko ya eto woɗɗitoɗa shirku on, hara a jeyaaka e ɓen shirkanooɓe Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, taban hadis on no selli kin, Imam Bukhari Muslim no fotti e fillagol mo. O wi wali Muslim, eggaama kadi, yani Imam Muslim fillike an Thawbana, e o neɗɗanke ɗo sahaabaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'eteeɗo Thawban radiyallahu anhu, anna Rasulallahi, wonde Nulaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, qaala, ɓe maaki, inna Allaha, tabiti wondema Allah, zawa liyal arda, o tagganii lan leydi ndin, Allah sowanii lan leydi ndin. Fa ra'aytu, mi yi'i, mashariqaha, funnaangeeji mayri, wa magharibaha, e hirnaangeeji mayri. Yani sengo kala mi yi'i funnaange mum e hirnaange mum. Na innugol funnaangeeji ɗin wondema, yani hino ɗuuɗi. Taban non, ko ndaarugol leyɗen. Ɓa funnaange meɗen enen telen ɗo, na ɗo woni funnaange woɓɓe telen to. Ɓe be e funnaange muɗum e hirnaange muɗum. Konngol ngol ko ɓe faandi ko wondema ɓe yi'i leydi ndin ndi fof mayri. Allah taggi ndi fof, ɓannani ɓe, weeɓitani ɓe yeeso maɓɓe. Ɓe yi'i ndi sera e sera. Ko ɗum woni, "Fa ra'aytu mashariqaha wa magharibaha. Wa inna ummati," tabiti non no ɗe mofte an, "sayablughu mulkuha," hewtay laamu majje on, "ma zuwiya li minha," kon ko tagganaami e leydi ndin. Yeru ko Nulaaɗo hollanoo kon fow, laamu mofte maɓɓe ɗen hewtay. Iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, laamu maɓɓe ngun hewtay e muɗum. Jooni non ɓe maaki wondema ɓe hollaama funnaange mayri fow e hirnaange mayri fow, sera e sera. Ko ɗum woni on nun Islaamu on fewjay e leydi ndin fof, nden ñalaande hewtoya ñande goo. Ɓe maaki, "Wa utitul kanzayni," mi okkaama ngaluuji ɗin ɗiɗi, al ahmara wal abyada, boɗe on e dane on. Ɗin ngaluuji ɗo ɗiɗi ko kaalisi e kaŋŋe. Kaŋŋe on ko huunde wojjunde, hay sina ko wiyeten kon enen tigi boɗe, rouge on, kono ko quantité ɗum wojju ɗum. Kaŋŋe on, tode no gasa, no waɗi kaŋŋe boɗeejo, no gasa. Wal abyada, ɓe maaki e dane on, dane on ko kaalisi on. Yani jawle ɗen, Allah fodii ɓe ɗum, kamɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum kadi laatino, ɗum ɗon tode wonino. Sabu, ñande Ghazwatul Ahzab, sahaaba ɓen ka asugol ɓe gaawol ngol, ɓe asuno haa ɓe hawre e hayre tiiɗunde, ɓe ronki fii mum few. Kala ko sahaaba ɓe ronkuno, ko Nulaaɗo ɓe noddayno, sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo ko neɗɗo marnooɗo doole, marnooɗo ngurdam ɓernde, marnooɗo wakkilaare moƴƴa. Hay ka hare, ka jihaadi, si wulino, wulino façon goo, ko Nulaaɗo ɓe ayno ɓe bakko. Nden hayre ɓe hawri e mayre, ɓe holli ɗum Nulaaɗo, "Are de min hawri ɗo hayre min ronkunde." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam seeni, ɓe ƴetti ko asirtene kon, ɓe soppi hayre nden, ɓay ɓe tappinde nde laawol, nde feeri, ɓe maaki, "Allah okki lan ngalu Kisra ngu." Kisra ko lanɗo Faris on fewndo on sey. Ɓe tappinde ɗin mum nde feeri, ɓe maaki, "Allah okki lan ngalu Kaysar ngu. Kaysar ko lanɗo Ruum on fewndo on saa'i. Ɓen ko moftaaji marnooɗi jawle, marnooɗi doole. No sa inni ɗo hannde, États-Unis e Russie. Hannde ko ɓen ɗon misirte Kisra e Kaysar. Ɗin bandiiji ɗon ɗiɗi. Ma sa wi ɓen ɗon ɗiɗo. Naafiki ɓen, ɓen Nelaaɗo maaki ɗum, ɓe yehi seeɗa to ɓe sumu sumunni. Haa menen men nanay. Goɗɗo e amen suusataa yawde hurgo takkito ɓaawo ɗa huntugol haaju mum. Muhammad no hoda men ɗo jawle Kisra e Kaysar. Goɗɗo wi ma ɗo jooni jawle ɗen ka Maison Blanche. Anno o jeeyay ɗe. Ma kunusji, Putin ɗin Russie to. A wiyay mo ko fetuɗo. Non sikke o alaa. Ɓay kanko na o annabaajo. Ko risko annabaajo? Naam. Waɗay. Annabaaɓe ɓen ɓe wolta si wonaa goonga, wa ma yantiqu anil hawa. Nafi ɓe wi ɗum, ɓe wi Muhammad no foda men ɗo jawle Kisra e Kaysar. Goɗɗo e amen suusataa yawde ɓaawo ɗa takki toon sabu hulugol Quraysh arɓe ɓen ɗo haɓugol men. Ɗum le wonirno non sahaabaaɓe ɓen ɓe uddutuno ɗen leyɗe. Fewndo Umar ibn Khattab haa ɓawti muɗum, ɓe udditi ɗen leyɗe. Jawle maɓɓe ɗe woni e junngo maɓɓe. Nelaaɗo si wiigol ɓe okkaama na innugo ko betun kamɓe hendoto. Mofte maɓɓe ɗen, sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, iitirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen. Kala ko ɓen ɗon heɓi, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko heɓi. Haray ɗum non kañum waɗiino jawle ɗen, ɓe hendinoke ɗe. Haa fewndo ɗo hannde kadi jawdi no heewi te e mofte ɗen. Kaalisi kanŋe no heewi te o hakkundeeji meɗen. Ɗum ka wontirɗaa wo, julɓe ɓen jawle hino woodi, walillahi alhamdu. Yo Allah ɓeydo waɗa barke. Ɓe maaki, wa inni, tabitino min, sa'altu rabbi, mi torike joomi an, li ummati, wonande mofte an ɗen, an la yuhlikaha bi sanatin bi amma. Wonde wota o halkir ɓe e kokke ɓe fow e maɓɓe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka yurmeende maɓɓe, ka rerɗugol, fii yo en ɓuttin, fii yo en heɓu fowtere, fii yo en heɓu neweende, ɓe toranino en Allah, wota Allah halkir en kokke en fow, yorna ndiyan ɗan hara ɗan saaƴataa jogoo ɗan, kokke waɗa, leydi ndin yoora, geeɗe acca fuɗude, ko fuɗunon kon maaya, yoora. Daabeeji, si ɗum waɗi daabeeji ɗin ko ɗo woni jokkude. Ɓay kanji ko ɗum ɗi ñaamata. Si woni ɗum ɗon hikke ɗon, jama on fof maayay. Ɓay ko ɗin daabeeji ɗon e ko aawete remen ko wonɗen e ñaamude. Ɗon si woni ɗon ndiyan ɗan saaƴaali, anndi haray halaku e ngari. Nulaaɗo tori Allah wota o halkir mofte ɗen e sifa on halakuye ɗon halka ɓe, ɓe fof maɓɓe. Allah jaabino, jaɓi ɗum. Ko ɗum waɗi ɗum non kadi ɗe mari on garanti ɗon. En fof halakuye nde wootere. No waɗa non telen to ɓe heɓa kokke, ɓe tampa, ɓe sonjo, woɓɓe maaya sabu mum. Kono mofte ɗen fof, Nulaaɗo torino Allah yo Allah dandu mo ɗum ɗon ka mofte makko. Wa alla yusallita alayhim, Nulaaɗo wi torike kadi Allah, wota o wurtu e maɓɓe, homɓe, kamɓe mofte maɓɓe ɗen. Aduwwan min siwa anfusihim, gaño, hara wonaa e wonki maɓɓe o jeyaa. Na e jama maɓɓe o jeyaa. No tindini wonde ma gaño no jeye e jama on. Ka. No tindini wonde ma gaño, na ɓe tun ɓaleejo on to mo hawta ka diina on. E nder hawtidaaɓe diina ɓen, woɓɓe nona ton ayɓe. Yimɓe fitina ɓen, yimɓe memminooɓe problèmeji ɓen, yimɓe ɓe jaɓataa ɓen fotte, yimɓe ɓe jaɓataa sariya ñiiɓa. Ɓen ko yimɓe ayɓe hawtidaaɓe diina, hawtidaaɓe juulirde, hawtidaaɓe hoɗo. Ɗum non ko noone e ngayngu non, ko añugol jama on non woni siforgol e on sifa ɗon. Nde tawnoo o gaño ɓaleejo to, kanko o senndindirta, so hari o waray fow, Nulaaɗo tori Allah, wota o wurtu on ton. Allah jaɓuno ɗum ɗon kadi. Amma non hakkundeeji meɗen, toujours haray problèmeji no woodi, fitnaaji no woodi, hawreeji no woodi. Kono ɓay ayan ko Suratul An'am ari, "Qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum." Allah wi humpituɓe ko kanko woni on wawɗo tippingol e hoore moɗon lette, o ittiraɗe dow. Ɓay Jibril jangi aya on, Nulaaɗo maaki, "A'udhu bi wajhik." Ɓe maaki, "Mi molori yeeso maɗa gon an Allah." Yani, dandu men ɗum. O wi, "Aw min tahti arjulikum." Ma o ittira lette ɗen sengo ley koyɗe moɗon. Fuɗi immina ndiyan, yaltina ndiyan. Tawa ka wonɗa o koye ndiyan, haa loƴa jama on, feerugol leydi ndin, mutina yimɓe, dimbugol leydi ndin, sifa ɗum. Tawa ko waɗugol ɗum lanna jama o fow. Nulaaɗo maaki, "A'udhu bi wajhik." Mi molori yeeso maaɗa, min Allah, dandu men ɗum. O wi, "Aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd." O wi ma o jillindira on, waɗa on feddeji. Ɓee ɗo ko o parti ɗo jeya, ɓee ɗo ko o parti ɗa jeya, ɓee ɗo ko nde fedde ɗo jeya, ɓee ɗo ko nde fedde ɗa jeya, ɓee ɗo ko préfecture ɗo, ɓee ɗo ko préfecture ɗa, sifa ɗin feddeji, feddeji. Ɓee ɗo ko jam'iyya ɗo, ɓee ɗo ko jam'iyya ɗa. Ɗum fof ɗen anndi problème ji no nder ton, hareji moolanaɗi no nder ton. Goɗɗi ɗin hara ko nder gundo, wona yaheede haɓe, goɗɗi ɗin tawde hara no feeñi kene, no haɓire konnguɗi, no haɓire kuuɗe, wal iyaazu billah. Ɓay Jibril janngi aaya on, ma o jillindira on, waɗa on feddeji, feddeji, woɓɓe moɗon meeɗa lette woɓɓe. Nulaaɗo maaki, "Hadha ahwanu wa hadha aysar." Ɗum ɗo ɓuri hoyude, ɗum ɗo ɓuri newaade. E ɗi o, ɗi façon ji ɗa ɗiɗi. Kono waɗi ɗum ɗon, yo hawre waɗu hakkunde meɗen, ɗum ɗon Allah o kaalen on garanti ɗon wondema o dandi en. Ɗum ɗon ko enen ɗaɓɓanta hoore meɗen daɗugol. Amma gaño ɓaleejo on, keefeero on, yo wurto e hoore mofte ɗen fow, o heɓa doole e hoore mofte ɗen fow, ɗum no Allah no ƴettane on garanti ɗon. Himo heɓa noon doole e hoore hoɗirɓe telen ɗa, ma hoɗirɓe telen to, wano bandiji Yahudu wurtor ni hannde e hoore musidɓe meɗen ɓen Gaza, heɓe wara ɓe. Ɗum ɗon waɗay. Kono e hoore julɓe ɓen fow, ɗum ɗon waɗata. Allah subhanahu wa ta'ala no ƴetti on garanti ɗon. Amma noon hakkundeji meɗen, Allah wi, "Fa aslihu bayna akhawaykum. Fattaqullaha wa aslihu dhata baynikum." Wattuɗon hadiseje ɗe Nulaaɗo sallam tindini en ɗen, honno moƴƴinirten hakkundeji meɗen. Gila yo en hirondir, sen fotti, gila yo en fottir geece hentiniiɗe, gila wota en ɗuurondir, wota en ño'indir, wota en jammindir, wota en yuwindir, wota a yeeyu ka musiɗɗo ma yeeyi, yani hoore ngeygu makko, wota soodu e hoore no soodugol makko, ka o termi, accu haa o potto, o ƴetta o yaha ma o accita o yaha, ara non terma, wota ƴamu ka o ƴami. Ɗiɗo fof, e ɗi jikkuji bonɗi ɗo fof, ko Nulaaɗo haɗiri en ɗiɗo fof, ko fii hakkundeji meɗen moƴƴu. Kala ko wopuɗen e ɗum ɗon, memminay problème hakkundeji meɗen. So woni ko hakkunde yimɓe ɗiɗo, ɓe woni añindirɓe, mo ɓe woni gaño oya. Woni ko hakkunde jamaaji ɗiɗi, ɗin no woni añindirɗi. Woni ɗin jamaaji ɗiɗi, ko jamaaji hoɗunde, woni ko jamaaji gollodal, no wona woniri wo, haray ɓeeɗa woni ayɓe ɓeeɗa. Haray ɗum ɗo, ko enen wakkiloto haa hakkundeji meɗen moƴƴa, no aayaji ɗen ardi non. Ndaare, aayaji ɗen ɗiɗi, Allah wi, "Fattaqullaha wa aslihu dhata baynikum." Hule Allah, moƴƴinon hakkundeji moɗon. No yowondiri e kulol Allah, ko ma rentoɗa, ko ma haɗitoɗa. O wi, "Fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah." Ndaare, ɗa o adintini kulol Allah ngol, ɗa o addi yamiron nden, o hombiri de yamirgol e kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum noon tinini wondema, ɗon on ko enen ƴettanto hoore meɗen, Allah noon walla en ko en ƴettu sabu on, Allah subhanahu wa ta'ala on, o walla en. Nulaaɗo tori Allah ɗo, wota o wurtu e meɗen, gaño mo jeyaaka e meɗen, o wi, "Fa yastabiha baydatahum." On o dagintina ndane ndaneri maɓɓe ndin. Kono no ndane ndaneri ɗo, yani ko jama maɓɓe on, jawle maɓɓe ɗen, jeyal maɓɓe ngal. Ko ɗum ɗon. Sabu gaño on si wurtike, o wara yimɓe ɓen, o ƴetta jawle ɗen, o ƴetta e leɗɗe ɗen. Fof haray o jeyi. Ko ɗum waɗi ko ɗum ɗon fof woni o baydata on, on ndane ndaneri ɗo. Yani ko ɓe jeyi kon, ko jeyɗa ko adi kon taw ko wonki maɗa kin. Watta ɗum ɗon jawdi ndin, e leydi ndin ka wonɗa ɗo, kon ɗo jeyɗa. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala on, Nulaaɗo no torani en mo ɗum ɗo yo o dandu en. Nulaaɗo no jantanaade en noon jaababo Allah ngol. "Wa inna rabbi qala," tabitino joomi an wi'i, ɓay mi torike ɗum, "Ya Muhammad, ko an Muhammad, idha qadaytu qada'an, si woni mi ñaawi ñaawoore, fa innahu la yuraddu," nden ñaawoore ɗon ruttataake. Ɗum ɗo ko hollugo wonde ko ko wonɗa toraade ɗo ñaawanooma. Kon ko ñaawano ɗon ruttataake. "Wa inni a'taytuka," tabitino min mi jonniima, mi okkiima, "li ummatika," wonande mofte maɗa ɗen, "an la uhlikahum," wonde mi halkirtaɓe, "bi sanatin," kokke, "bi ammatin," ɓe fof e maɓɓe nde laawol. "Wa an la usallita alayhim," e wondema mi okkiima kadi mi wurtata e maɓɓe aduwan gaño, "min siwa anfusihim," mo jeyaaka e wonkiiji maɓɓe, "fa yastabiha baydatahum," on dagintina e maɓɓe ndane ndaneri maɓɓe ndin. "Walaw ijtama'a alayhim," hay moɓondiri e hoore maɓɓe, "man bi aqtariha," wonɓe ɓen fof e hoore leydi ndin e heeferaaɓe ɓen. Wano wonirno non, heeferaaɓe ɓen fof fewndo Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, mooɓondirno e Ghazwatul Khandaq, arani ɓe Madina. Quraysh immino waɗi campagne e kala heeferaaɓe wonɓe e Jaziratul Arabiya on. Noddi to mooɓi, haa heɓi jama, wi wiyeten ngi jama, ko yahata guluuji 10 haɓooɓe, soldat. Ɓe immi ɓe ari Madina, fii lannugol fii ko wiyetee diina few. Kono Allah newnanaano ɓe. Allah newnanaano ɓe, hay hare waɗaano ko wiyetee hare. Allah subhanahu wa ta'ala on jamaano waɗa few. Ko ɗum Allah wi, "Walaw ijtama'a alayhim man bi aqtariha." Hay mooɓondiri e hoore maɓɓe, wonɓe ɓen e hoore leydi ndin fow. O wi, "Hatta yakuna ba'duhum yuhliku ba'dan." Haa laato yoga maɓɓe hino halka yoga, ko ɗum hino wara yoga. "Wa yasbi ba'duhum ba'dan." Hino nanga yoga maɓɓe yoga. Yani, haa tawata hare ɗen ko hakkunde maɓɓe woni, ɓeeɗa no wara ɓeeɗa, wowɓe warde ɓen, yani waawuɓe ɓen, hendo waawaaɓe ɓen, waɗa ɗum ɗahaaɓe, yani yimɓe nangaaɓe hare. O hadis ɗo, musidɓe tedduɓe, hadis mawɗo, e tindinɗo kañum kadi, e goongugol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka annabaaku maɓɓe, ka nulal maɓɓe. Hadis on o timmaali. Wallifiiɗo, yani tan on juutiri en seeɗa, en alaa yo timminde mo, en yondinora e ɗum ɗo. Wallifiiɗo on ko faandori mo kon, ko faandori mo kon hino arde. Ko faandori hadis on kon hino arde e konngol hedditingol ngol. Ko ɗum ɗo woni shahid on e dambugal meɗen ngal. Kono hadis ɗo, himo tindini goongugol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka annabaaku maɓɓe. Ɓe holli wondema Allah okki ɓe huunde kaari nden huunde waɗiri non ɓaawo duuɓi buy, ɗum laatoyi tawi hay ɓe feƴƴini. Hadis hono tindini yurmeende Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonande en, maapagol ɓe fii meɗen, aanugol fii meɗen. Hadis hono tindini teddugol ɗe mofte ɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala, wonde ko mofte ɗe Allah okki teddungal, ɗe Allah okki moƴƴere, ɗe Allah okki yurmeende, enen himo fodi en. O tippinta e meɗen halakuyeeji ɗo tippinno moftaaji feƴƴunooɗi ɗin. Ɗum ɗo fof non ko sabu teddugol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mawnugol ɓe, e sabu mawnugol sariya meɗen on, Islaam on, sabu timmugol diina meɗen kan. Timmugol non ka diina, kan kan hika timmi. Lutti non, est-ce que an kadi a wakkilto haa diina maaɗa kan timma? Yani haa timminaaka e maaɗa. Hara ko ɗum neɗɗo woni ko ɗaɓɓira. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en diina meɗen kan faamu selluɗo. O newinana en gollitirgol, o jaɓana en ko golleten kon, o yaafano en faljireeji meɗen ɗin. Yo Allah laɓɓinan en finde meɗen nden. O wurna en e hoore sunna e tawhid, e dewal ɗuuɗungal, laaɓungal, jaɓangal. Wallahu a'lam, wa sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.